bandiraɓe ko ardi fof assalamu aleykum onon calmina goto fof inde muɗum tawana ene wonda e yettode muɗum en jettiri ɗum noon Allah e dalare muɗum eɗen ñaagui Allah noon ɓaade ko kanko woni dokkowo eɗen ñaagui Allah e na ɗum goto fof no ummirini suudu muɗum woppi galle muɗum woppi haaju muɗum woppi hammu muɗum noote noddagu muɗum o wona kañum noddi ala noddi ko Gamadji ha waɗi fekkere oɗon gamanaɓe nodduɓe noon eɗen jiiɗi wonko jiɗɗen yewtude eɗen ñaagui Allah innaɗu mum kala ɗo goto mon ummiri yo Allah nawtir ɗum ɗon e jaɓe cellal ya barke kasumede kelade e keesniwaɗo Allah ya Allah ko Allah yiɗinelaɗo Allah o wi so ɗum ɓenni oɗo Haruna Samba Ba o wi ko ɓiiko kadi ko baaɗiiko o wi ɗum noon ɓaaɗi ko ɓiiko ko baaɗiiko ko miniiko mo yetti Allah noon mo yetti ɗum o wi so wayaade no foti waade ni o wayaade ni no wayi ni o haalata ko yiɗi haalde ko o wi kanko oɗo Haruna ko jibina ko ɓe jokkudire programme o ƴettata hunde taw ko haalnani dembandi o wi kanko ina saaha mbo wona Dakar kono kanko oɗo ko Dakar o woni o wi o wona Dakar o wona Fouta ɓe kumpidiraki o wi kala ko mbo waɗa e less asmane Allah ko mawo haalanamo o wi o jagga hen ha tiiɗi o jagginamo ha tiiɗi kanko ɗo jagga hen ha tiiɗi o wi ɗum noon kanko o wi sikki ala o rewa e makko duusamo fodde no foti duusirde woni o wi kala ɗo ɗumino o uddita baafal yomo naatɗo o wi kanko noon o wi so wonino ko liggey Touba ko wonno o wiyete ko heeɓi ala teret o wi jettode godini Allah o yetti yummakko o yetti bammakko o yettiri ɗum Allah o wi ɗum noon jettode godini Allah en laɗum o yetti Allah en o yetti Haruna Samba Ba o wi ɗo noon ɗo gonmi ɗo hande o wi omo caggal Allah leer mum e caggal maire Haruna Ba o wi sabu ɗum maire Haruna o wi ina yiɗi mboɗo horsinimo o wi kala ko ƴetti feere ne waɗa ma wiya Demba argayi holɗum ɗo no wayi ko ni jinmi wadde o ene feewi walla feewani o wi hayso heɓani heeɓi Haruna tan heeɓimo o wi ñalawma hanki tan wattidiɓe ñalli ko nammare o wi aha noon an noon Demba il faut gara Haruna il faut garon o wi Haruna Samba Ba ƴetti oto addi oto kamɓe tan ɗiɗo joldi hen ha nammaren o wi ko toon ɓe ñalli o wi so neɗɗo noon tinima tin ɗum o wi kanko noon so neɗɗo tinanimo o wi kanko suuɗata ko tinata ɗum o wi kadi haaju makko ala hen o wi ko heddi kanko banggue hoore makko o wi omon caggal alaynami e caggal maire Gamadji e caggal Cheikh Oumar Anne o wi kadi o rutto ɓeɗo ɗiɗo foof o wona caggal mumen o wona caggal ina wayno miñiko ɓiyiko ina wayno ganduɗa hoore ma woni Haruna Samba Ba أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين caggal jettuɗen Allah julɗen e Rasul sallallahu alaihi wasallam en jetti nene e baba e dendangal wasilaɓe men ha tengti e wasila men mo mbaɗɗen e nder ɓernde men
hono Elage Oumar Al Fouti Tall so ɗum ɓenni ko salminde bandiraɓe fof e kuuɓal nde wonno noddude saɗani saɗi ko noddude noteɗa hande mbiyammi ko alhamdulillahi rabbil alamina sukaɓe ɓe gaare e keewal mawɓe ɓe goppak rewɓe ɓe goppak ɗum ɗon so yonani dimu hay hunde ala ko yonata ɗum kadi paame bandiraɓe sehilaɓe ɗum ɗo fof e programme mum mbeɗa sikki ko ñalawma goto waɗa kadi ko assemblée générale d'information wiya wona mobilisation wona gaare hande Nafore Gamadji Diwan Gamadji kuuɓal notoyɗen Harouna Samba Ba ko information rek addi ɗo yimɓeɓe wonno wonto gonnoɗen e wadde préparé moƴƴi noon saɗa liggodira yimɓe kala saaha fof so jonde joɗama to dow to annene sa jippatima moƴƴiɗa ko noddudeɓe haaɓe gaara e ma dokkaɓe information goɗɗo o goto mabɓe fof so yeehi wawa rokkude goɗɗo gonɗo to ten par ce que yimɓeɓe fof ne jinno arde mais kadi hande mi yetti selilaji arɓe ɗe ɓe fof hay goto mankani ɗo Gamadji Sare ha Lewel Taylor Handandu Gayo Belel Ɓoki Nammarde nan ɗo Ɓulli Jaɓal nan ɗo wadde commune Gamadji mbiyammi nan ɗo goto fof kadi addi ɗum tene ko wonde katante e nokku mo woni o ari heɗade so yeehi nodda réunion to woni to ten rokka ɗumen kadi information wadde mbeɗa wiya on Allah jarama on jarama so ɗum ɓenni hande hono jinnaɗam o seydi men min wiyata jatigue APR ɗo e Gamadji hande noon ma wonko kalmi par ce que APR ne watteɗo ɗene créé en 2009 mbeɗa sikki ko kanko nanni ɗum ɗo tollitimbo e sukaɓe nden hay wonde électeur mataw min mbaɗi déposé so wona yaltude ko minen tollinnomo ɗo wadde min ɓooyi dardade oɗon reconnaissance mo jogui noon ha hande o yi yiyande nde o yinde pour min ndewonira wadde kadi mi wiyambo Allah jarama o jarama ko noon kadi calminirtumi dendagal jiknaɓam worɓe wonɓe ɗo nayeɓe woppuɓe fof mumen gari ɗo jooɗi kala mo limi fof juumat kadi mi yetti Gamadji e kuuɓal ko artude tan ko rendini men ko ɗo hande noon mbeɗa sikki ɗiɗo ko guila Allah okki en lefol wonde conseil municipal e nder commune mo Gamadji après synthèse mo mondanen ɗo ko hande woni jooɗi e réunion générale mo mbaɗɗen assemblée générale mo mbattuɗen ɗo ten pour rokkude ittude kumpo e bandiraɓe nde Allah foti nde mi wona ɗum nde mais kadi mo yettani sababu foof yettata Allah nde gonmi conseil nde tahe ɗum tene komo liggodirtumo responsable politique mo gondimo hono honorable Harouna Gala Dialalo Ba tahimi hande darade e suusde haalde pour wonde komi conseil mbeɗa jogui lefol ngol ɗon tene wadde noon mi waɗanmo remercier au passage kadi guila nde o addi kam nde amen liggodira ndeɓen joddine mbeɗa sikki wonko min kalduno soko Allah par ce que min kala mbo haalani développement Gamadji foof mi haaldata e mum kala mbo haalani ko nawrata wuuro ngo yesso foof mi haaldata e mum kala kadi mo artirta e wuuro ngo foof min mi haaldata e mum nde o noddi kam nde ala kadi responsable mo noddani mais min jewtidi o hollimi programme makko o hollimi ko yiɗi liggade e nder commune mo Gamadji jiimi hen dene hooram jiimi hen Gamadji jiimi hen 29 jeetati wuuro ngo foof e temedere amoo mbimi ɗon oɗo il faut mi yaada e mum mi wallandira e mum tawi e dow needi e neware par ce que koye fasiraɓe amen e jignaɓe amen min mbaddanno ɗo politique kono alhamdoulillahi rabbil alamin min bonodirani hay goto e mabɓe kamɓe wonnoɓe ɗo ɓe nde ɗum yawti nde kadi amen jokkodiri yimɓe paama ɗum hande ala responsable politique Gamadji gonɗo ɗo mbo Harouna Samba Ba coordinateur mouvement Nafore Gamadji e Diwan derrière Harouna Gala Dialal mbo haaldata téléphone nde ƴettanmi nde bato noon kamɓe fof kadi mettiɓe kumpu tugganmi tan koye min wiyata DG Boubacara Ba min ka mi haalnimo waɗimo informé réunion o docteur mi waɗi ɗum informé réunion o Amadou Racine Dia mi waɗi ɗum ten informé réunion o wadde ɗum holliti minen min galda hay caɗele goote tâche gonɗi hakkude amen komi cukalel noon mbeɗa jogui hakkille mo mbeɗa yaada e mawɓe fof nde wonno Gamadji ko enen fof ndendi ɗum komi noon enen fof gondiɗo gen gotum heddi jiyande ina ceerda dawi an jiya yiyande nde ɗo paya to min mi yiye nde ɗo yiyande mi faya ga min noon ko addinimi ko rewde e yiyande honorable maire Harouna Gala Dialalo Ba e wonde caggal makko min yimɓam fof ɗum hollori ko mbiyata ko ɓuuti hollori ko woni ko ɓuuti hollori mbeɗa sikki ko jooɗa ko e joni o waɗi ɗo e commune o ko 19 mois sappo e jeenayyi lewru o fuɗɗi jooɗade
sen ƴetta réalisation parten ko ɗo e Gamadji mo gonɗen o adi ko sukaɓe men jakarta manuji o waɗi appuyé o waɗi appuyé jeunesse mo Gamadji e nder pour no mahiri terrain o faati ɗon ten e nder kifetaji pour machine aji pompe ɗi o faati e machine aji unoji o faati e nder dispensaire men o ɗum ko récemment o faati kadi gandanɗa hoore ma ten e réalisation ngaji ko fati e liggorgal sukaɓe ɗum ko heccangui tan fecca ɗo kadi goto foof mbeɗa sikki yiitimo hen ten hoore mum ala mo yiitaki hen ten hoore mum kadi kala kombo waɗa vraiment ambo yiiɗi commune o yaari yesso ambo yiiɗi kadi Gamadji yo won Californie woni image Gamadji o wona yesso kadi so ƴettuno ko nawrata Gamadji yesso min musata yawdude makko wadde ko ɗum taki amen jogade cuusal e coftal segodirde makko balaɓe e hedde caggal makko pour liggodirde makko ha wona gongira e gonga ko noon kadi noddirtumi bandiraɓe foof kala jiiɗo yiyande nde nafoore Gamadji nde yinde e kala jiiɗo kadi aussi darade pour yekkidde wuuro ngo min mbeɗe paari amen nakki ɗumen juuɗe amen ñaagui ɗumen e garata min ndenda jaɓɓal min jaada min mbawa gollodirde ha hunde waɗa fayida par ce que politique ne yawta développement haale ko ɗum woni haala ka politique ne yawta développement haale enen foof ganden ko enen jiidi yumma e baaba hay goto wawa men ɗo serdude hay goto kadi wawa men ɗo rendinde mais kadi ina yoota goto foof no jogui yiyande mum te ne jaɓane yiyande mum te kadi yaade eko foti ko yaadete wadde en jettat Allah jetten honorable maire Harouna Gal dokkuɗo men cuusal darade ɗo so ɗum ƴenni mi arta seeɗa information woni min jooɗinoma Dakar ɗiɗo dumunaji fof mbeɗa sikki yimɓeɓe keeɓino information min mbaɗi toon dow batu responsable politique ɗi fof ne tawano kamɓe fof ɓe gaari ɗi wuuro ngo e représentant ji mumen goto fof ari joɗɗimo heeɗima ko haala ko nodduno ɗum ɗon ten on réunion ko coordination départemental o e wondude gandanɗa hoore ma ten kamɓe fof eɓe daari ndi pour noddude yimɓeɓe tan yoɓe gar min jewtide e arrivé président Amadou Ba ne fonnoɗo arde samedi oɗo garowo wiya yimɓeɓe yo ƴewno liggori yo ƴewno daari so wiyama Amadou Ba noon ne ara président Amadou Ba ne ara jum wadde wiyete ko président Amadou Ba ko Gamadji ari saabu eɗen gandi ko woni hakkude jum e Gamadji eɗen gandi kadi maire commune mo Gamadji mo ndewɗen o no waadi et le président Amadou Ba no waadi et le maire de la commune de Ndioum hono docteur Cheikh Oumar Anne kamɓe aɓe ne ceŋodiri balaɓe aɓe liggodira wadde noon so ɗum waɗi min gara min jippo min kalana moon Allah waɗi e nder majjum hanki keɓɗen information ummorade kanko l'honorable maire Harouna Gala Dialalo Ba wonde accueil mo ponnoɗen o waɗɗande mo candidat mo makke suuɓi o waɗama rapporté woni madame dirtinama ha ñalawmaji garoyoji saabu aɓe woni e liggeyaji faade remaniement gouvernemental o ne foti waɗe d'ici samedi ɗum taki wawatano wonde ɗum wonno information gadana o so ɗum ɓenni information goɗɗo mo ndewdeten hen o mbatten ko félicité mbaɗen remercier son excellence monsieur Macky Sall nde wonde laamu ina weeli ha maayi kono kadi wasde ɓirtude ɓuri ɗum welde jaada e teddungal ko ɗum o waɗi o ɓirtani o laamimo no fotini laamirade o waɗi ko foti ko wadde mais kadi o jaɓani irtude lahal ngal pour wadde 3e mandat nde o yaltine kadi o suɓani men ko yimɓeɓe foof jaati mo jawduɗen o woni le président honorable Harouna Gala woni le président des éleveurs du Sénégal kanko o fotno ko yamirore Macky Sall kala mbo toƴƴi hay sinno wonino ko neɗɗo mbo andi nafata hen hay hunde mais guille hakkude makko e président noɓe tolnodiɗo e ko waɗanimo ko o wawa woppude yiyande nde wona rewde nde wona yiyande président nde ɗum taki nde président winde mi totti président Amadou Ba pour yo jokkitanam ligguey mo liggimi o yimɓe fof mbi en totti kolaɗo kadi ko jeeyaɗo e men par ce que jeeya ko ɗo e jeeya en pendaw so wiyama kañum foti ƴettide laamu ngu enen Gamadji en poɗani hettude caggal Harouna Gala wadde noon en mbaɗat remercier Macky Sall e nden darde nde o dari nde so ɗum ɓenni hono noon eɗen mbawi wiide tan ko hono mbiyata ko kelle beeli yuman jomajo walla mbiyen kadi kelle beeli poɓo saga yuman jomajo eyyi wadde noon eɗen mbawi wiide so wiyama Macky Sall no waduno ni ten e Harouna Gala eɗen gandi enen en personne killi kadi gondi hakkude makko e Amadou Ba ndi ko hunde heeride koɓe sehilaɓe koɓe yaadimi heccengui tan min mabɓe min gummodi ko raneru ferlo toon o yano amo yaade dusdirde aynaɓe Sénégal foof ɓe daari pour ɗum ɗo inde ɗum wadde noon bandiraɓe sehilaɓe sen ɗummotima toon kadi ko rokkude information goɗɗo nde caggal nde pilɗen nde nde gandanɗa hoore ma ten e jagorgal men woni le maire de la commune
o ruttiti kadi makki tottimo gueɗal wonde le député du peuple ardade level laamu wonde à l'Assemblée nationale guila nden amo yinno jottade o rentina bandiraɓe fof o waɗa remercier le président o haalana ɗum kadi gandanɗa hoore ma tene welamma e weltare gonɗo e nder lomto mbo lomtino ɓiyum makko guiɗo makko hono Amadou Ba ɗum ɗon noon oɗon mitim e nder lewru aroru ndu ma dato o jaggue bandiraɓe fof kadi doke information enenne en potani Gamadji e kuuɓal en potani hen hedde caggal en pot koye hen wadde hen ko fayidine te kadi inchallah mbeɗa andi ɗeɗo jees joɗi jeesa ma mbaɗa hen tene ko yooɗi ko fayidine so ɗum ɓenni gartanmi tan ko seeɗe eto faya ɗo neɗɗo wawa wiide mbeɗa rewi caggal ma tawa wawa teddindemo dokkamo doole no yarata dokkamo bibje no diwri wadde so wiyama sen jiiɗi wiide makki momin jaa ko mbiɗa ko makki ko noon min mbi responsable politique mbo ono honorable Harouna Gala dandude responsable uji fof ko mbiɗon ko ɗum min cohli il faut ko jaɓenen wadde muyelo mayo paɗen koye parrainage woni ko neɗɗo o sa candidat mo cohluɗa o ƴettude ko on en personne mbatta parrainé carte d'identité ma ko lawol gotol mbatta ɗum parrainé mbiya min jaadumi koye candidat Amadou Ba o walla candidat kaari walla kaari ɗum ɗon kadi woni dolno ɗum tene komo ndewɗa o e gandanɗa hoore ma tene mbiɗa aɗa wallodira e mum o yooɗi ko ya renndin ko joguiɗa foof gara totta ɗum kañumne itta totta hono mo responsable APR premier responsable APR mbo mbaɗaɗo ɗo e parti o hono l'honorable wi ɗum tene ko ɗiɗo parrainage uji dennagal nokku o itti suuɓi tottuma ya tottan ɗumen tene ɓinguel mumen hono Amadou Ba pour wawa wallitirade kañum no woniri ko ɗum woni haala ka ɗeɓino judde mais ko information dokkidirteno so ɗum yawti ko artude e bandiraɓe fof wonno ko réunion d' information il fallait mi yetta konngol e wiide yo yimɓeɓe tene tinnodir mbattodira hakkillaji ganda Gamadji ko enen jiidi yumma e baaba hande ko miñum oya tan jiitane wonde mawnum oya jiiya yummu moɗo ne wonde kawmum oya wadde noon politique ala ɗo gueɗal ko endam woni ɗo kadi endam renete kala ko neɗɗo ne wawi ƴettude ina yekkita hoɗo hersu hulde min de Harouna Samba Ba hande alhamdoulillahi rabbil alamin kala komi dañani e politique Gamadji mbeɗa dañi ko ɓuuri ɗum ɗon tan woni holɗum tene yidde nde Gamadji yiɗimi nde teddingal ngal Gamadji teddinimi nde par ce que jeese ɗeɗo foof kollori ɗum ala foof e Gamadji galle mankuɗo ɗo wadde ɗum min mbiyami ko alhamdoulillahi rabbil alamin kadi e nde ɗon jokkere enɗam nde ngal koyngal ngal yaɓɓumi ngal jinmi ngal kadi yawdude e bandiraɓe foof mbeɗa ñaagui Gamadji foof yo ar wallami hen ten ha yimɓeɓe ten mbawa dañde gandanɗa hoore ma ten fodde ɓurde mawnude e podde nde Gamadji ɓeeri dañde ɗum ɗo sen beelama ɗum tan en dañat ɗum par ce que politique ine waɗi lawol mum ene gasa wonde aɗa jiida e neɗɗo yumma e baba mbason yiidude jiyande ɗum ɗon politique o ne wawi waɗede enɗam ɗam rene kala ko neɗɗo ne haala e neɗɗo goɗɗo yeeɓo ko yooɗi eko fewata haalda e mum ganda ko ɓikkon Gamadji ɓolɓe gondi o kadi min en personne mi alda e hay responsable Gamadji goto probléme hay goto kadi mi feerayi wirtade e galle neɗɗo kersumi hen nadde guila élection locale législatif ha ɗo eɗen paye présidentiel hande noon natti wonde Harouna Gallo sohli natti wonde ko Harouna Samba Ba sohli natti wonde ko Boubacara sohli natti wonde ko docteur Ba sohli natti wonde ko Amara Racine sohli ko Macky Sall mo sohli o woni ko Amadou Ba so wonani ɓeɗo haalte ɓeɗo fof ala e mumen bawɗo wadde existé politique wadde ko holɗum foti wonde darde men ko darade tinnoɗen jaggodiren ganden kadi oɗon responsable mo parti o tocci o ten ko premier responsable politique o ko Harouna Allah ardini commune o ko kañum kadi ƴetti récépissé parti o enen foof ballodiren e makko pusodiren e makko liggodiren e makko ha Amadou Ba wawa wonde président de la république du Sénégal ko ɗum woni haala men ko ɗum kadi jogodirɗen ganden ko ɗum woodi hande woodi tan ko honno Amadou Ba waɗirte président wadde bandiraɓe ko ɗum joguinomi ko mbeɗa ɓeyde hen mbattodiren hakkillaji e koye men e wadde kadi remercier bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe foof kamɓe foof mi yii darde mabɓe mi yii kadi notago mabɓe mbeɗa yomon Allah jarama on jarama so haala kane waɗi perguite mbeɗa yafano bandiraɓe ɓe ko neɗɗo woni mo timmani kala hen ko feewi kadi ko jomiraɗo joom baɗe bawɗo Allah jarama on jarama onon Gamadji Harouna Samba Ba wonko haali o haali koye nder Gamadji ha waɗi feggere funnague hirnague rewoye worgo ala mbo woɗɗi kadi o haalani ko onon
baadi woni yidde no woni hakkude mon bandiragal no woni hakkude mon endam no woni hakkude mon no diggondira kala ko dañi dow o nani toon o ara no haalana men wadde o haalinima noon Gamadji kala jogiiɗo hen kadi yiyande yewtere walla haalande yo andu ko haalana ko kañum jeeyi ɗum yo andu ko haalate ko kadi kañum renda ɗum ko yirete ko kadi yilante to ko Gamadji mi salmini go fof inde mum e yettode mum kadi machallah hande woni ni men weltare mawde e arde enɗam men Gamadji wonno ko enɗam gila henki taw hande arani mi wonani sagam haalde e yeeso grand yam woni Harouna Samba Ba so haali mi fotani haalde kono il faut ɓeyden hen seeɗa mbaɗen hen témoignage seeɗa nde wonno kala ko ƴetti minen ƴettide min kala daraniɗo jeunesse mbeɗa rewi caggal mum kala daraniɗo ɓamtare mbeɗa rewi caggal mum woni yiyande nde yinde Allah kadi rendini jiyande amen min ndewi koye maire woni Harouna Gala Dialalo Ba sa rewe neɗɗo noon ha kadi Allah waɗi rewi koye président kadi rutti waɗi choisir lomto muɗum wadde mbawata tan ko weltade te kadi waɗi choisir kadi machallah koye enɗam men wadde mataw Harouna Samba ko enen ndendi jungo e fawndu wadde onon ñaaga dennagal ɓulli jaabal e nammarde e Gamadji wadde ganda ko enen jiiɗi yumma e baaba ha hande jaggen kontinen ha dañen ko jiɗɗen ko salmini goto fo inde mum e yettode mum kadi minen kadi min mbawi haalde tan kamin jetta Harouna Samba Ba quoi min mbawi wiide goɗɗum sona Harouna Samba Ba ene duusa men e gueɗe kewɗe ha gandanɗa hoorema min mbawa haalde caggal min goppamo quoi ça par ce que sa yi saabu waɗi sababa ha yimɓe enen fof ndirdiren ɗo here guila e pawuji men hay maire uji men e wadde noon minen komin mbawi wiide eko min mbawi haalde amin caggal Harouna Samba Ba par ce que minen Harouna Samba Ba koppoɗo duusede neɗɗo noon so foti duusede rokkate ko doole noon rokkide doole pour banggal carte d'identité ji il faut jalta kadi min mbaɗa parrainage o ha moƴƴo no foti ni waɗirede no haaldiri naare rek e mbawi kadi ko reftude caggal makko par ce que ala ko bonnande men henede a faami eyyi joni noon kadi minen min mbawi wiide rek minen sukaɓeɓe amin caggal Harouna Samba Ba o yo Allah moƴƴir rek ɗum min mbawino haalde ko wa Allah jarama on jarama o wi Harouna ne weeli haalde o wi Harouna ne weeli haalde o wi hoɗi ɗum o wi dispensaire nini o wi comité rural nini o wi kantingaji nini o wi juma nini o wi gammu nini o wi ɗum tan ɓolum so ƴeewama yiyama ko nafande o wi duuɓi ummade ko Bocar Seguet ƴettuno ko o wi en feera dañde politique ko dañɗen ko e jummo Harouna Gala Dialalo o wi ɓaadi en dañi ɗum noon o wi enen kay dañi jagguɗen o wi kadi Allah waɗi kadi en dañi cukalel kadi no wawi haalde makko en dañi no jagguɗen o wi aduna noon waɗi ko jagganan mi jagganma o wi eɗen jaggani cukalel men cukalel ngel wonmo jaggan o wi so dañama ne arda o wi eɗen kay sen tawi en puntaka o wi tawi hakkillaji min ngalani jeeyi o wi so neɗɗo ɓiri wodat ɗo lalwi o wi en dañiɗo lalwiɗen o wi oɗon ñaaga noon o wi ko woni koɗo fof wi koɗon jiɗi o wi kono noon so neɗɗo yiiɗi tabitinto o wi wonno politique ɗi sewi de o wi wonno kanko hay sago balɗe tata o woni hen o wi kadi kanko kawdemmo oɗo woni hen o wi politique ko yippo ha yo hordelode o wi ɗum noon onon arɓe ɓe ɗo o wi hay goto hedde Gamadji fof hawri o wi ƴeewen tabitinde ko yirine ko o wi kala mo tabitinani o wi maɓe kawru ɓe mbiya anno ko kalɗa ko haalano ɗum wona ɗum kalnoɗa o wi wona ɗum kalnoɗa o wi allahumma salli ala seydina Mouhammadou tigui ɗum Allah ina laara muɗum o wi so dañama kañinanayno o yii yitere
o yo yitere kadi o holli wuro ngo waɗe juuɗe wuro ngo alay sago rewa e makko o wi sikki ala alay sago yimɓeɓe ƴeewa rewde makko tan ko kanko ko ɓi wuro ngo o wi koye wuro ngo tan o jeeya o wi koye ɓinguel wuro ngo o wi ko taniraɗo wuro ngo o wi ɗum noon ɓe jetti Allah e maɗum o wi aɓe jettimo on calminama Gamadji fuɗnage hirnage rawa e worko debbo e gorko suka e mawɗo Gamadji kadi yawade fekkere enen ñaagui Allah kadi mo haydara teyani o ko nanduɗen ɗo yo Allah waɗ ɓerɗe men goote Allah waɗa anniye men gooto ko ñagotoɗen ko e Allah yo Allah rokku men tawa koye dow ɓuura Gamadji ɗon jiidi yumma ceeri baba ko tañande magal Gamadji so moƴƴidi kay jiidi so bonni kay jiidi guelɗo ɓinguel ko ɓinguel men enen foof teeso o Gamadji dañi hayso wonano kanko artire nder Gamadji itta dañi men enen foof kadi gueɗal puɗɗigal ngal Mamadou Djiɓuɗo haali ngal jaguiɗen ko Allah yarin ɗum yeeso te ɗum tan kadi foti findinde men caggal kay ko ɓawina laamede ko ɗum arani ɗo ari ɗo wadde sa yetti Allah yetti sababu enen ñaago Allah noon yo Allah junno ha juuta kadi min mi yettata oɗo ɓiɗɗo gorko mi tonto ɗum kadi ko ummade noon e sukaɓe Hammadi Baydi ha koɓe doydiɗoɓe haɓe mbaɗi feggere ko Allah anni noon yoni ñaaguimi Allah kadi ko yo Allah tekki tekkere nde fawe dooramen Allah hokkumen dondorɗa tawa kadi no wonde woni Allah kadi no wawi no garduɗen ni nootiɗen tawa ko saabu Allah garduɗen tawa ko gonga garduɗen te paamon kala ko wona gonga ina yaawi firtade ɓinguel fenade ne yaawi jibinede eten yaawi ko mayata kalden saabu Allah gondiren saabu Allah liggodiren saabu Allah Allah tawa men ɗo yo Allah suur huuɗa hunko yitere mi halfani Allah e nendan Allah allahumma salli ala seydina Muhammad beelel ɓakkinama mbaɗi feggere nan ɗo kamɓene Allah jarama en jara so ummimin ɗo koye Allah jarama on jarama beelel ɓokki so ɗum ɓenni aba wona goɗɗo ne arana haala so arani taw goto fof inde mum e yettode muɗum kadi Allah jarama on jarama par ce que noddude ene weeɓi kono ko notede seeɗa kadi hunde fof mbeɗa yiɗi yo taw ko mbawɗa yidde ko aɗa wawi tabitinde ɗum kala ko ganduɗa asa yiiɗi a tabitinta ɗum a fotani wiide aɗa yiɗi ɗum ɓiɗɗo wuuro ngo daranima darde wuuro ngo e wiyande moɗon ganduɗa hoore maɗa yiyande moƴƴere nder wuuro he goto mon fof wimi yiɗi yo taw ganduɗa hoore ma ko mbiɗon on jiiɗi ko mbawe tabitinde ɗum par ce que kanko o wawa yaltude wuuro ngo kala ko addi o addata koye nder wuuro he hay so dañani hoore makko o dañi koye nder wuuro he o kadi ko wuuro ngo ñamata ɗum noon bandiraɓe on calminama on juurama goto fof salminama inde muɗum e yettode muɗum Allah jarama on jarama yo Allah yo moƴƴere ma jafoɗon assemblée générale o randi borom daraji yo Allah yurmo ɗum yafo ɗum won gammu goto bannoɗo e kadi e wadde yimɓeɓe julmu wuuri e nder ɗo hitande yaltande nde walla ɗo e nder gammu o wiide yimɓe yo Allah hokku en tawtorede o saaha mo wuuri ɓooyen kadi waddude gammuji ɗi nde wonno enen so Allah ittani ko satti to mbawɗen wonde foof men gammuɗo men jaade yimɓeɓe men ballodiri yimɓeɓe so ɗum ɓennima Abdou mo gartannomi o borom daraji o haalino haala goto conférence o weeli ha welti o heɓɓoti o wi hunde nde de waɗi ala dawmi wadde enen hannde oɗo assemblée générale koko waɗi ala dawmi mi weltima noon no feewi e garangal dennagal Gamadji hay goto mankani vraiment mention spéciale noon à cette vibrante jeunesse ɓe gandanɗa hoorema ko yimɓe koye mumen yimɓe darade pewdi foof hande organisation o foof ko jeunesse oɗo waɗi ɗum ɗo nden yimɓe wonani ray hunde wadde waɗaɓe remercier mi waɗa remercier aussi ɓeɗo yummiraɓe woppuɓe kiraɗe woppi foof dari gari ndewe Harouna Samba Ba rewe caggal honorable député Harouna Gala Dialala Ba hande ko à 100% ko kanko dokkuɗen par ce que kanko woni maire men kanko woni responsable men politique eyyi makko liggodirten kadi kala mo ƴettuɗen koye makko ndewnaten par ce que ɗen jiiye makko yiyande amoni waɗa ko wawi e ko wawa foof pour wattude Gamadji kali forñi hande bila amen hande e nder commune Gamadji mbeɗa sikki ko commune aji goɗɗi goni nan kala ɗum ina mbiya haynino ko minen dañatno oɗo maire wadde alhamdoulillahi rabbil alamin Gamadji jeere walo jarama
mi yetti noon kadi aussi responsable uji Gamadji fof e kuuɓal kamɓe fof vraiment kala e maɓɓe mo mbannomi message pour haalande ɗum assemblée générale hannde o holli kam welamma mum holli kam yidde mum holli kam encouragement mum wadde ɗum weeɓani mbeɗa wiyaɓe alɓe jaar Allah jarama ɓe jarama Gamadji ko enen fof jiide yummo hay sinno ken ceeri jiyande ɓe ndewra ga hatta foof kam eɗen jokkodiri eɗen kalda eɗen dañdi jammo wadde Allah jarama on jarama mi waɗi félicité noon hono baɗɗo sababu o ha réunion par ce que ala ko neɗɗo sa wi ɗum ko caggal ma ndewmi a rokkam fof nde ƴettumi nde yiyande wiide ne mbeɗa nodda bandam en fof Gamadji mbeɗa yewtude e maɓɓe pour ko faya ko e mobilisation Allah waɗi o hayti mi ruttite makko kanko woni honorable maire Harouna Gala mbimo noon demain komi poɗɗo wadde convoqué assemblée générale o wi togor mi rokkimamo yamirore haltide bandiraɓe kalnaɓe programme o no yaari wadde mi waɗanmo remercier mi waɗanmo félicité mi wiyamo Gamadji a kuuɓal nan caggal Allah caggal makko kala ko ummi dow yo andu Gamadji so jeeya kay premier hoɗo heeden caggal te kadi ko ɗum o waɗata par ce que amoni nokkana Gamadji amoni waɗana Gamadji noon ne yaaji ko nogasi jeetati wuuro temedere amo mais mbeɗa sikki réalisation ngaji ɗi waɗi ɗiɗo e wuuro ngo hay nammaren mbo jeeya o waɗani ɗum toon ɗum kadi neɗɗo settorto ko Allah wadde eɗen mbaɗamo félicité enen duwonnomo yo Allah rokkumo wonde ha o yetto wona ministre de la république pourquoi pas amo jogui on compétence amo jogui nden yiyande amo wawi ɗum wadde kadi kanko e oɗo cuɓaɗo ko ɓiyu yummakko kala ko waale makko ɗum waale mum kamɗo ɓe dardi kamɓe dardi wadde amen mbiyamo yo Allah rokku Amadou Ba wonde président rokka Harouna wonde le ministre rokka kadi ganduɗa hoorema Gamadji fodde mum e gueɗal mum ha timma Allah jarama on jarama merci